KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata ganda moƴƴo jettaɗo katukange gandaɗa mawɗo jikko ɓurnaɗo windere ka rasulu sallallahu alayhi wa sallam noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba abou habsatou coumba hamme ha yetti Dawudu geddade Maymuna tafsir Dawudu Mariata Samba Gay siritanum ardo gerlel en garte tongode men émission holmo woni an tawa ko temadere e capantati e jeetati tawa eden bismi kadi mo ganduɗa wiyetake ɗo koɗo saabu tawi eden kaala ko guilo teccan ha ɗo e Piindi gadiɗo ɗo wadde émission ngaji gaga wadde ga émission ngaji ni gadiɗo ittude jawdi mum ina waɗa e galle he ina wallodira e galle he ɗum ɗon noon on jiiɗum ɗo émission gande ɓaleɓe sahaji e sahaji fo ara ɗo ɗum noon wadde ko kanko jeeyi ɗum noon ko kanko gartirɗen ɗo en gartani namnademo ko fewte gande ɓalejo garten ko namnademo e holi kanko e holmo woni an moni foof rewi ɗo guila e jagorde mbiyen ministre uji hay sarɗiyankoɓe hay fitram golle en hay woɓɓe waaɓe noon ko ɗum saabi eɗen bismimo ɗo embo wiye Thierno walla mbiyen Alhaji walla mbiyen Baba Moussa Ousmane Ba assalamu aleykum aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ɗum noon joni joni e beele emin mbawi andude hol gonɗo baba o mi anda mi waɗat ɗum hen o iwata walla mbiyen holko omo woni an waɗode wiyete ko Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndombo d'école tareji tigui rigui beele a meeɗi nadde école Toubakiri walla ko Qur'ana e min de ko almudo gadimi wonde duuɓam jeegom nani mi jangde banggue almudagal a jangi ha mi jangi gonmi bayda gonmi sanda ɗaɓɓitmi Qur'ana janggomi sare tigi gila 76 ha 87 a yeehi ha duwanaɗa walla ko eyyi mi donama banggue almudagal ngal mi donama banggue sare ko ɗaɓɓitgol Qur'ana ngol kanko jinnomi komi dañani jinnomi ko rende Qur'ana ɗum kam Allah waɗani ɗum tigi tigi hande an so tawi ina satti haalde noon tawde wonde ko ɓi gandu teskonoɗo e nder Sénégal teska kadi e nder département Podor woni tano men mam men Alhaji Ousmane o gaga ko jiireteɗa ko ɓurɗa andirede koye gande mamiraɓe wiye fina tawa ɗum andi konngol ngol helta wiya gande ɓaleɓe ɗon holno arde ma aɗa andi min jignaɗam ɓurno yidde komi wona almudo o nanimi jangde mbeɗa yaare duuɓi jeegom gonmi hen gondume e denɗam goto sanɗo ko woni duuɓi hedde joyi jeegom mbeɗa woni bayde kay hayɗa kanko gayni jangde o arti min kadi duttimi toon ɗaɓɓitoymi Qur'ana kadi galoyɗo Thierno Cheikh Kane Thierno Mamada ummitimi toon kadi ɗum kam dengol Qur'ana ngol kam newaki duttitimi kay hayɗe dalomi sare ha ndonami 87 kono de gartumi nde hakkillam ɓuuri wonde fof koko tawrumi ko jignaɗam kayum andi tan ko leɗɗe anda hay wow kono to bange gande fulɓe mbo anda ɗum e Sénégal e Mauritanie heewani min noon ko waɗata ko ɗum tan welnomi hakkillam cukku garmi gondi kinimi ɗum mbeɗa min ɗanni ɗo mbeɗa min jaada ala ɗo mi yaadani mum ala ɗo min gondani
87 ha 96 96 jignaɗo yalti aduna do yalti aduna ko nden puɗɗimi ƴettude jeyde hooram pour gollade golle gollotomi de bangi leɗɗe tawi ko tindinannomi e ko wallannomi e ko haalnannomi fof waɗani kam heddino tan ko woppitede wiye hanti taw mi yaadani e makko ko 96 fuɗɗi hanti mbaɗi puɗɗimi yaade mbaɗimi wittoji am goɗɗi mi yeehi ɓundu mi yeehi mali mi yeehi guine mi yeehi kala ɗo nanmi neɗɗo ganndo walla biyeteɗo no anndi gande fulɓe mi yettimo e mum wona diwan Tamba wona Ferla wona Saloum ha jaltumi kam Guine en Gambie en e Mali fof ko wittude ko battumi e ko tawrumi jignaɗam ɗum addanimi wonde kaalo gande fulɓe ɗum addanimi wonde kaalo gande fulɓe cosaan wona jignaɗam jangguinnomi ko tan yon kono sa wittani aɗa wawi won dokko leɗɗe aɗa wawi won cafro taw a wawa haalde lekki no wuurdi e hono wayi e hol sifa mum e holno tawra ɗum ɗon addi gonmi e majjum 96 ha 2000 puɗɗimi andadirde e Abou Diop ko 2000 min gandodiri ko adi ɗum gila radio Dunia gila école Souleymani Bal kono min ɓuuri soccodir ko 2000 biyeteɗe ngayri deebe woni sababu hamin ɓuuri soccodirde emin coccodiri emin jahandir ina woni musidɗam nara yam mbeɗa yaha e mum ko kanko forsimi ha jooɗimi e tabal min mbeɗa gollanno golle fulɓe leɗɗe fof kono mi meeɗa suuso jooɗade tabal radio ko min jogino oto ko min nawannomo émission jamma RTS mi heɓa lese oto mi jooɗo waɗa émission dow ha o yalta o tawata min koto o wiya mi arat joɗɗam mi waɗa gande ɗe kaali mi huula mbeɗa rento ha radio fulɓe ari ko wiyete gila teccani ko joɗɗinimi e tabal puɗɗimi haalde émission ha heeɓiɗo hannde ha gandami e mondo aduna o fof ko kanko woni sababu kadi yawti kanko ala radio goɗɗo mo jooɗimi kalmi ko kanko tan forsatami tan hami ara mi jooɗo kono mi heewani yiliyade ɗo mbaɗmi émission heɗa wat tigi ɗum noon wonani men weltade ma en garan hono ɗon caggal mum so tawi koye gollal ngal golloɗen ngal mimen hen seeɗa hande no teska moni foof yaltata haala moni foof yalta ko ni holno jiruɗa ɗum an eyyi aɗa andi aduna o tolni ɗon karalle kese ɗe so woodi fuɗɗiɓe wadde ɗum tan hay goto heddataka par ce que hankanti ko tagatno ko joom leɗɗe naddude lekki ura e fourno suur ko belma yimɓe garta wona joni wona ko urete ko joni ko médiaji ɗi urete TikTok en WhatsApp ede ɗum mbaɗete ko ɗum ɗo urete joni ko ɗum ɗo tagat yimɓe tinde e andude kono noon hawni min e bawɗe Allah saabu no gollam nde wayi ɓittirdemi mi ala compte TikTok mi waɗata audio ala TikTok ala Facebook mi ala Facebook mi ala YouTube mi meeɗa waɗ audio mbeɗa haala ɗum ɗo son mbaɗini ko émission Piindi tan siko gasi mi jooɗoto lebbi so wona o wiyam ar o forsimi ha ngari mi ala jot boom artude mbeɗa ƴeewa émission kadi ko min goto tan woni ɗo noddateɗo ɗo émission émission eyyi ɗum noon kadi mbeɗa yetti hen Allah saabu ɗum taki kam andede ɗum heɓrani andede mbeɗa wawno won gollo mi wona gollam nafami mi wona ɗo taw heɓe ganda kam kono mondo o mbimi mondo o ala ɗo mi noddetaki ala ɗo mi jotodiraka ɗum noon ko yettude Allah mi yetta gonɗo sababu o mi yetta Piindi saabu min mi wona neɗɗo ɗeɗo gueɗe mi wona neɗɗo tan poɗotoɗo e médiaji kono noon kam sababu oɗo galle kam wanno ko hen jeeyami ko kambo woni fofam kadi hay somi noddama bangeji goɗɗi mbeɗa ronka ya kono ɗo ko gallam par ce que galle o ko gallam ko kambo rokkimi gueɗal dañmi ngal kambo siwnimi kambo takimi andede ɗum noon kala kono yarinamo yeeso mbeɗa yaadi hen tigui joni jaɓanten ko min teskimo aɗa haala haalullaji ko wayno naggue nafoore mum puccu nafoore mum hay bamɗe nafooje mumen hay guertoɗe kono yeehi ha woni hen mbi o nana bonna gandal holko mbiyata jomum en wiyoɓe noon ɓe eyyi aɗa andi goto fof koye hakkille mum tan
par ce que jibinaɗo e gannal lekki ko kalis lekki innira nene balla gay wiyanno inniraɗo kalis lambo on bonnata lambo eyyi mi inniraɗo baɗo mo ganduɗa ko ɗum woni waɗira inde mo bonnata ɗum kono noon en gari e jamanu mo ganduɗa fokko yimɓeɓe balla yimɓeɓe fokko yimɓeɓe kaala par ce que enen en ndew hulde ko men ko ha woɓɓe jeeyti jogui a yiyat ɗo jolfo walla séréer jooɗe tabal ene wi ngol ɗaɗol naggam so yi lekki ki o anda ko ɗaɗol ngol tan tawi ɗum ɗo Dakar ina wawi taw ko jaaɗo mars tan eyyi ɗaɗol ala yeeyoɓe ɓe bomi koye mumen waɗɓe bitikaji leɗɗe ɓe ɗaɗol ngol tan tawat maɗo sa yi lekki e anda ɗum noon haade enen ganduɗen ko ɗaɗol ngol ganduɗon lekki ganduɗen lasli lekki ganduɗen dawate ganduɗen artete ko enen poti haalde kono lekki ne waɗi waktu tan garata mo guitta waɗi ko waktuji waɗi waɗi ñalande par ce que neɗɗo kala ko jiiɗa e aduna he ko waɗa golla ina waɗi ñalande ne waɗi waktu ne waɗi joni sa itti ɗum mbo anda baɗana am are lekki joni yettima tan itti wiyama nanimi Seydi Ba waɗi émission tan lekki kina nafa naggam tan yaaɓani lekki ki itti holko ɗum wawi battinande mum eyyi ɗum battindu tan ko mbaɗa ha tampa ala ko jeeta hen saabu lekki ko neɗɗo ne yiiɗi yettede kala mo mbiɗa ɗo Seydi Ba wonama ala naggam o welto so en itti sa haali tan ha o weltima tan o ittat hunde mum o tottuma lekki kene jogui ko mbo yiiɗi e jettode sa wiki noon ki welto koki tottatma koko nafata sa wiya niki noon aɗa wawi nawde kono ko nafata ko woni o arani ɗum ɗon nani toon eyyi ko yidde wiide tan enen ɓe ganduɗa anduɓe gande ɓe ko aduna ono wayni waɗi ko anduɓe ɓe ganda haydara waɗi ko dawɓe ina dawra ɗum ɗo taw haydara ganda hen ko ɓen dukata mais ɓe anduɓe gande dukata par ce que enen poti kala pullo jiyaɗo wiye mamam ne anduno ɗum babam ne anduno ɗum tanam ne andu te ani anda haydara waɗi ɗum ko suudnode nde sen cuuɗani ha joni enen hay goto men jottaka fina anda eko tawri bamum anda ko tawritano ɗeɗo leɗɗe kalateɗe soɗe kaala koye karalle he wonɓe ganduɗa meeɗa andu leggal ina yetti ɗon wonɓe meeɗa andu ina nafa bon par ce que leggal e neɗɗo ummodi saabu yumen ha wawi bamen adama deɓe taga tan Allah nawi ɓe ko nder jardin goto wiiɓe guure ɗo kay wattiɓe tata tan ko lekki eyyi wiiɓe ñaameɗe goppeki te ɗeɗe ɓe ñamata kiiki o yamiri yoɓe goppu ko mabɓe memmakide ɓe cella ga koye commande jannanoɓe goni commande Allah ɓe goni kiiɗo lekki soɓe memi kiki ɓe dañata hakkille ɓe mbatta nden ɓe mbawata waɗande andude koɓe memate koɓe goppat wadde noon Allah so hoddi Allah so yamiri hunde haaɗi ɗum so hoddirano ɓe memata lekki ki kono wanno ko kaɗɗo hoddiri par force aɓe mema lekki ki ɓe memi lekki noon hakkillaji ɗi natti won commande watti hanti eɓe gandi koɓe memata e koɓe ndento ɓe ganna hoore ma natta won commande ko ɗum memniɓe ɗum woni ɓe jippina hanti ɓe jeeyi koye mabɓe ɓe natti wonde e commande joni ka liberté ɓe goni liberté koye mabɓe ko lekki ki addi ɗum noon lekki e deɗɗa gardi yimɓe pofata koko leɗɗe ɗe yimɓe ñamata koko leɗɗe ɗe ko wurni ko yimɓe e safrata ɗumen fof koye leɗɗe he wadde neɗɗo e lekki ɓe mbawa sertude heddo ko ganda walla mbasa andude kono kay kamen gondi eyyi so sa yi to wonara ko leɗɗe ɗe e jawdi ndi jurum o woni koye mumunteji he wona yimɓe he joni noon leggal kayum kala tan kono fuɗo ko hen wuura ko ñamate ko fof ummi ko e leɗɗe walla puɗi joni noon kadi safrorte ko fof kadi koye hen kadi ummi ani ɗum kam wiyetake ala valeur heddi ko ganda walla mbasa andude eyyi joni noon ɓe joomen hakkillaji en ɓe jeehi pewde hen mbaɗi ɗum mbaɗi analyse ƴeewi ha gandi mbaɗi hen poɗɗe mbaɗi hen siroji mbaɗi hen foof mumen ɓe cuwaɓe heɓoyde to a sirat tan cabbinaɗo yara eyyi ɗum noon tigui timmi tigui rigui yimɓe ɓe paami ɗum hani hannirta ni jaɓanten ko alhaji ko cheikh kadi kono hakkude ma e cheikh Djibril eyyi aɗa andi min komi almudo jiknaɗam ko Tidiane yanke ko almudo Alaji Saydou Nour
alay say nuru waɗani ɗum fof kala ko dañi e gueɗal alay say nuru waɗi ɗum galle Cheikh Oumar ha maayi ko junngo mum tami heen minenne koko o tamno ko tan min tami kono Cheikh Djibril ko jiknaɗam kay babam ko ɓiɓɓe baba ko babam wiimi wotto hakkille e Cheikh Djibril nulimi yomi yaata mum rokkimi finde gila ñande hen jaami kanko ne rokkitimi finde duttimi to jiknaɗam o wi sa yiyanimi jangga watte o hakkille gila o yeehi mbeɗa watte mum hakkille min gondi ina wawno wiyami noon ɓe jogui babiraɓe woɓɓe ha heewi walla ɓe jiidi yumma e baba kono mi yaha tawmi hen moƴƴere tawmi hen nafoore tawmi hen ko janggate janngude woni ko ne'ata neɗɗo e hon neɗɗo wayata yooɗa e hon neɗɗo wayata moƴƴa ɗum ñande fof mbeɗa ɓeydo hunjude makko e banggue jiimi o ko dañi fof yimɓe o rokkata ko nafo yimɓe o faltataka wiyetake joom kaalis ari ɓe yo goɗɗita eyyi ɗum ko jangde saɗa yiiɗumi neɗɗo a wodat ko jannguɗa eyyi oɗo ko ñagotoɗo mi ala e muhaju oɗo gadduɗo kaalis bisimilla nawe suudu wonde o wawa o watta ɗum eyyi yimɓe fof pote mum ko dañi fof kadi o waɗnata yimɓe ko nafata ko yimɓe ko gollata ko jiɗmi ko kadi e ceernagal embo waɗa ɗum kono men jaban hakkude ma e Mouhamadoul Bassirou moddo ɗel Mad Bassirou Sall mbo doɗel ko politique rendina men politique e jikko politique e jikko no sifori jikko o mami ar hen bisimilla ko mawnam ne wiye Dona Sampati e biyeteɗo Samba Soumari do ari ɗo mbiɗi waɗ politique kaali haala makko no gandimo nawimi toon min gandodiri jimimo gueɗe makko jooɗimi goo ko almudo emo yooɗi almudagal kaalis o waklani almudagal ngal jawdi ndi waklani jikko ko moƴƴo ko kaara e sira ko muñowo ko almudo jiɗmimo hen min liggodiri e politique min gondi gonanmimo zone gonmi o kadi gueɗe almudagal ngal ɓuurimi hen nannude ha wonti enɗam ɗam enɗam hanti politique o joñama ko enɗam ɗam tan heddi ha hande nani heddi hakkude amen galle tan mo ganduɗa ko baɗowo politique ala uddede ala waktu ala rokkede rendez-vous nde garɗa foof aɗa yedda nder beela ko o woni joom galle o walla ko oɗa ɗum koye makko tan daña nafowo mbo ala eri ala hankimi nafinom surtout ne garɗa fof nafiti to garɗa fof yejjiti beele o nafinom hanki ɗon ko neɗɗo kadi mbimami ɓen yimɓe somi yi hen neɗɗo mi hewani yarude minen momin mbaɗ feere min yata ɗum noon jabanten joni ko Seydou Ba ko commune Guédé elle an ka neɗɗo teskaɗo toon dardema e nder commune o foof kono élection ɓennuɗo o wone mabɓe mo gondunɗa beele min mbawi ɗum andu eyyi aɗa andi min puɗɗotomi koɗo woɗɗi ɗon seeɗa tan jaafoɗa bisimilla Mamadou Bachir de min gondi ko min wonno coordinateur Mamadou Bachir to commune Guédé min wonno coordinateur commune Guédé natrumi noon koto Mamadou Bachir nden élection ngaji ngari e parti APR naɓe ɓe pecci ɓe keeɓi liste e Ablaye Daoud woɓɓe ɓe mbi jaadani on gone yiilade liste ɓe ngari komi coordinateur Mamadou Bachir ɓe mbi yomi addu liste Mamadou Bachirou min jaada kono kila adan eyyi atan kalami ƴettumi koɗo woɗɗi seeɗa bisimilla woɗɗi noon min jaadi mbimi min de haade min jeeyi liste o mi wonat tedde liste neɗɗam goɗɗo rew hen neɗɗam goɗɗo rew hen hamin gonatato onon haade ko min jeeyi liste onon naato min dakkori min bindi liste o min tottiɓe ɓe jeeyi ha nder ɓe itti indam ɓe mbattimi 13 gonno tedde liste wattama 13 par ce que haade min jeeyi liste somi woni premiére e deuxiéme e troisiéme komin dañi fof minen kam mamin naat mamin gon conseiller ji joni noon indam itta mbattami 13 mbeɗa faami haade koye liste oɗo mbaɗami mi natata 13 no woɗɗi ɗum woni
addi erreur hakkunde amen ɓen ɓe gañi ɓe jooɗi min kam mbeɗa wonde nden wele ɗen mbawi haalde ille ɗe yimɓe ganda pour ille ittanoɓe liste ɓe ittanoɓe ɓe keewi aɗa andi politique sa wi a wawa wiide oyo o kono soɓe keeɗima kamɓe eɓe gandi kamɓe eɓe gandi sabu ko kamɓe goni ɓe piimi ɓe eɓe gandi nden ɓe mbaɗi noon ɓe laamorima liste am kadi mi naatani mi dañani naatde jam fo waɗi mi naatani ɓe nawi liste am ɓe goni Allah muñi rokki gueɗal ɓe goni hen duuɓi mabɓe 5 élection oɗo arti hayti ɓe gandi enen en gandi élection arti ɓeni jilto ɗo mbawmi yoptade par ce que laamiɓe ha paari ala ko mbawɗa hanti wadde mbawmi yopta tan ko élection arta eɓe jitti misal o peeje fof mbaɗa mbimi wona onon kay wonata woɓɓe ɓe noon waɓɓe parti ji woɓɓe ne keewi kono hakkillam jaggi Oumar Baba Ba bontu actuel maire e actuel kanko woni maire o kono noon avant ɗum de suwa ande hombo wonata beele ko ɓe gontata walla ko oya haadeɓe kewno min hakkillam ne jaggi e yiidam e hakkillam ma Allah rokku Oumar Baba gueɗal ngal de garmi kadi e Oumar ko ɗi ko guƴi tan kalimi aɗa andi politique ni jalni mbeɗa wawno jooɗade mbeɗa anda e commune he ha wooda arɓe ƴammami kono wanno komi tikkuɗo mbeɗa yiiɗi yoptade mi faddani ƴamede min nawi hooram to Oumar Baba gari mi calmi mbi min addi hooram mi faddani ha garɗa ƴewde mbeɗa Allah rokki kam sikki e hakkillam goto fof ko hakkille mum hutorto ko an wonata firti wiyannoɓe ka ƴamaɓe ko ɗon labnata hay goto rokkanima haalis ya ala mi suwa ɗon mami labtin ɗon hay Oumar Baba ma heeɗo min addi hooram ponnoɗo ƴeewoyeede so addi hoore mum mbimi kadi mami wallu ha ganda addumi ko walludema ha gona mitin mbaɗata janggo mami waɗa hen holsere ko hirsete mitin tan ɗum kam sa felti wonde yimɓe a jeeyete ɗum ha ganda addanimi yiilade mbuɗu ma tan ko haare to ma andu kadi min kadi mi rokkitake gasoil o tam ha gaynen campagne min tan nawata horam hay goto waɗanta kam gasoil hay goto anda no gallam ñamirta ha campagne gasa min deppori hen jeeri ndi foof e waala ngo foof minen jaadi minen gondi ƴattoje haala bon ko miijiɗa ko hen tan ha Allah rokki amen gaña wiyama hay Abou Djoubani koye peeje ma warti eyyi fof eyyi ɗum kam haade gueɗe fulɓe kam ko minen gaddat toon ɓen ɗum ɗon fof nde on ari toon ko mbasimi hen e jawdam no heewi fof ko yo on won min gaddiri ɗum ko mbo yiiɗa yimɓe ha yimɓe koñɗe hen kadi sa felti addu neɗɗo pour yo sukaɓe gar yo yimɓe beela gar il faut mbaɗa hen jawdi ma min mbaɗi hen jawɗele amen e Abou Djouba fof Oumar waɗi hen jawdi mum doole waɗi kadi ko gorko foti wadde ko saɗa walla neɗɗo yo taw ko gembeɗe ha tiiɗ sa wallima gembaki hay sa yiiɗi yo wonata min goto mi wawa ɗum taka won kono noon wiya oɗon ñaaɗi de o waɗi hen jawdi makko o waɗi hen kalis makko o waɗi hen autoji makko ha Allah rokki amen woni gañam mum weeɓano kono Allah rokki amen gañam min gañima min kadi ɗum wonno haaja par ce que mi wi ɗum hay conseiller mi yiiɗa wonto min mi woni conseiller an ko haare to tan min mi woni conseiller des fois artirimi tan ko haare nde kono min sa are wadde conseiller wuuro an jibinami ngo wat debbo mo tawmi o aɗa wondi mo jeydami wuuro o wat ɗum sa wi aɗa ƴeewa gollam tan mbaɗonmi taw o yana ɓooye ma wasa dañ gueɗal Allah rokki kam o windi on min gañi on naati min kadi o wi mi waɗima conseiller kadi naatmi minne kadi conseiller an joni ka conseiller mo joni noon an commune on heewi haala guila o laami ɓe mbi Oumar koko ñaaɗi ɓe mbi Oumar yeyatako ɓe mbi Oumar daɗmi ronki ɗum famde eyyi aɗa addi yimɓe ɓe Oumar de ɓe jiyata ɗum de ko haaju mum yahanno yinno ko wonde yiiɗi ko wonde ala ministre ala président guila makki ha less kala jiɗɗo won hunde ne weeɓi ina weeɓi haaldude sa wi ɗum message ni tan tawta ko jabtima sa wi allo accumi nodditma accumi nodditma kamɓe foof kono sen goto laamima wona jiidirɗa ni dañorata
mbele ɗum no moƴƴe yimɓe ɓe laami mais holko ustad holko kanko wawa ustu yimɓe ɓe par ce que guila o laami boni dogo ko dañi fof boni adda o suwa rokke poste hay poste goto laamu wiyani ɗum jagguɗo koye doole makko e peeje makko o ala fof ɗo dogata ala fof ɗo yellata ko embo adda omo holla commune Guédé ko embo woni hen embo min ɗum jaaddu min ko ɗum ɗo woni ko welimi ko kono par téléphone tan allo min de ɓiyamo sellani min de ɗum ko maw rokke poste maw dañ ɗo jaggi ko jaggata ko walla hen bandiraɓe ɓe mais beele hande ko laami ko ɓerde ma na deeƴi e wonko fuɗɗi wadde aɗa jaggi ɗum ɗo kam ko continue ko laamu mon wona ko laami ɗo gila suwa laama komi kooli ɗum waɗi ɗum mbimi jawdi makko ko waɗi hen e jawdi makko heewani mi wondino e woɓɓe ko ma golla ha balle ma golla ha dawne ko ma laamu yaltin financement ha gona minen fof kanko waɗi wona ko ñamate wona ko yarate wona gasoil fof jawdi makko ndi o liggi o woni so rumtintan o yehi o wi hami rokke poste komin mbawi hen kono école aji mboni yoɓan élevé mboni rokka boursiji mboni waɗi won force uji ɗasi wonɗo guri puɗɗi dañ courant e nder suwade timmu hay hitande timmude e mboni adda machine ngaji groupe aji mboni maha magasin uji ko kala kono dare hande kam ko wiyete juddu ko wonno probléme juddu kayit d'identité pop o addi yimɓe réglé no famdi hande toon hande jibinaɗo hay muynowo tan mbala juddu hande mataw wala kono école wuro men mafre noon mataw koko mbaɗanɗama ko mataw gañɗa tampindemo mbaareji gonnoɗe ɗe toon noon non aɗa andi mbar école o neɗɗo o wawa waddude probléme wuro foof premiére makko ɗon ko rewɓe goyti ko ɓuuri mawnude ɗum ko guesa mo ganduɗa 6 hectares gacci jangde nde kayen adde rewɓe so wuro waytoto ɓe mbi min jiiɗi ko guesa amen baaɗo rewɓe fof ndendi o soodi grillage uji e fof totti ɗumen kala koɓe kalno tan o waɗi de garmi hen mbi min ko min joguimi ko ñagudam banggue nde ballata min gueɗalam tinno juma dida ɗo waɗa hen juuɗe ma o waɗi hen 20 tonnes 20 tonnes kayno maha école te mbeɗa yanana ko Oumar yiiɗi ko e jangde banggue école so famino ɗum ma o fewndu école o e mafre ne waɗi école aji ko mbar mo ganduɗa ko provisoire tan fuɗɗotoɓe kadi nadde ina waɗi école aji mbim ɗin tan jeete mbar o haaɗimo yiyede ko fuɗɗotoɓe jangde tan mbatte hen ɓeydi zaru noon e boni ɗon o haalanama kono nane deftere o windi nde kono 20 tonnes e juma so neɗɗo waɗi ɗum waɗi ko kalmi ko heddi ko ne ha kadi yeeso hawre noon sukaɓeɓe ene gone e karalle kese he naati hen mbaɗi ɗum publié kadi politique noon ha wiyama ma école o darne ɗo e le 11 an kam politique mbatta o aɗa faami ɗum tan ko ɓamtare an jiɗɗa an min kala ko wona ɓamtare hade mi ala poste mi yoɓetake hen haydara mi sohlani hol sirluma e commune Guédé min jii kala aɗa taw e galle o wonoto o wona ga waɗa haare mais min teskaki e ma an aɗa haɓay hay goto an kabrata tan koye ɓamtare wondi ko sa ƴeewi wuro joni enen fof ko ɓamtare wuro sa en mbi kadi yen kaɓ saabu a wondani ma yen tikkodirde goto men fof wi ko développement pour wuro ngo ɓamto est ce que ko goo famnaki komo anda politique anda ko woni ɗum tikkede nde e ñuƴƴo fof tawi ko gonga wona posma liggantoɗa ko wuuro kalden goto fof yo salmin goɗɗo sen dawi kadi goto fof wona e politique sen jofti gonten gotum politique kadi so gasi goto fof ko yiltono ko dañi yen dutto kadi e wontude gotum goppen politique ya wona ɗum gure Fouta kam fusat ɗum bonna ɗum tan ko tikkodiri jiiduɓe o wonoto o wona ga aɗa yi neɗɗo ina woni e gure men he ina yiiɗi oɗo maire no feewi kono won neɗɗo wone wuuro hen wone maire o hatten o yiiɗa ɗum o yahata to on maire a nanani kono tawde emo yiiɗi neɗɗo kono hadde tan ko ari nani toon o yahata toon ɗum ko Fouta ko politique Fouta wayi noon wasde hamnade
en gardi hen haɗo en goɗɗo yehojomaaji ɗi way kono keddorɗen ko hadde joyi garten koye manière générale politique Sénégal holno jiiruɗa hande politique Sénégal haalullaji kewɗi ittuto wattuga aɗa andi min te jiɗmin nde Macky Sall gondumi e mum mi miijino ko heewi o nafi o waɗi kono mbeɗa yawi kadi bange gooto bisimilla holon bange leñol ngol ɓe o nomi ɓe kala ministre hande moƴƴo ɗo walla joom doole koye men ƴetta finance jangde étrangère en joguinomo ɗo hay air Sénégal min jiɗmi wiidema tan ala mo goppanɗen kala joom doole ko enen totta mais holko pewde holko fof ko pewde farba ngom ko simple député ko waɗi wuuro mumen ko ministre fof wanna noon ma hen goy mais wona Makki waɗani ɓe ko kamɓe goni ɓe gollani on gollani noon ha heeɓi ɗo eɗeni gofe bangeji fof joni hono dartorto den kanko kadi mbeɗa yawi ello goto o halani hay goto nayi fof ɗo jiiɗa nayi ne goni nayi ha goni nayi waɗata kalaldi gotiri il faut wooda kalaji goɗɗi so ndeyi kalaldi nayi wi walla hortima taw won kalali jogui ɗen kono kundi fof tappe tan yen joggo gotiri ɗum ɗo woni yawram mi ala yawre wonde e makko jikki leñol ngol ko miijono e maggol kol est ce que ma yawtoy est ce que ma ɗum gas gonen ɗo gonten ɗo est ce que ma gas tawi hay sen tottama golle en gollata sen nomama en pewdata gori men so laamu iwe jooɗi men kadi dottuɗen ha zéro te mbiɗen ko laamu en ɗeɓani heɓ mbimi kalmi ko tan fawtani farba mbimami simple député mbimi ko gollino ko mabɓe so ministre fof wanna noon hol probléme dañte surtout probléme watta kankone ko jooɗi ko guilo laami ha joni hay goto o haalani tambo mbiyeten jangga sen jiiyani ɗum eɗen jagga yo ko homo eɗen gofe bangeji fof kay tan goto ala fof ballowo ɗum hunde Podor jogui maître Aissata Tall Sall jogui Cheikh Oumar Anne jogui Ablaye Daoud directeur uji généraux ɗi ɓuuri heew PCA ɗi ɓuuri heew fof nafay sika neɗɗo wiyama nafani wona ɓe nafani koɓe poti nafkoɓe nafani ɗum nafde ko fewdude gacca élection aɗa weddo kalis aɗa buɓɓita ga a waɗani tali a waɗani woyde a waɗani ɗum hol sens gonɗe ɗum noon ko noon Seydi Ba garaten koye kesam hesama ko woni no jiiruɗa haala hakkude Sonko e Mame Mbaye Niang haala hakkude Sonko e Adji Sarr e 3e mandat gasi haalaɓe eyyi ɗon ko jiɗmi ɗon haalde min cikkumi Ousmane Sonko ko Macky tan rokki ɗum doole holko haali ɗo e leydi he tan ko mbo yiɗe holko golli hol média mbo jooɗi o wima mi waɗan mon ni ko rewde tan rokka ɗum doole tan kër ñande are noddede fof zarde combat jalta fof jalta tan ha jogo pouvoir e dow re hay ala fof ɗo mbawɗa wiide ko ɗo ɗum o haali walla ɗum o waɗi hakkillaji jagguimo kamɓe yoɓe liggo ɓe ƴeewanoɓe e darori ɓe ƴeewnoɓe gontiri ɓe mbasa soggude ko ganduɗa yooɗa welani hay haalde leydi ndi tawi ndi fosiri taga Adji Sarr ina soofi wonɗo ndi foti fusiri walla gasata wona affaire debbo soko debbo nefni kono min mi ronki famde fof kamɓe conki Sonko ha sonkiri ni yi so wonano ɗum holko Sonko woppanoma holko Sonko fewi so wona nani ardi gedduɗo fof tawoye ɗum gedduɗo fof ñande fof aɗani fewi aɗa tongo ena dogan tawoye ɓe ko kay rokkiɓe doole holko ɓe golli ɗo ko golli ko homo golli ɗum ɗo min duuɓi sago amen yo wonɗo duuɓi temedere Makki eyyi kono noon min korimi yiide caggal ko mbimami ko ala gaytogosi kalaɗi ala huunoɓe ala jabatoɓe hol jiiɗa ɗo e yimɓe men ɓe jotto télé walla radio no waɗa défendre Makki taw ko wiyoɓe mbimɓe homo tan jiiɗa joni fuu ɓe tan goni ɗon mbaɗan ɗum eneden deƴƴini te ala fof ken totta hulɓinide
gaynirte ga assemblée mbayde Amadou Mam Diop ay yaltuɓe hankini ndilla sarɗiyankoɓe toon assemblée on jirɗa ɗum gasna hannde yewtere ɗe welli affaire assemblée kam gila tan député ɗi haari yon koñe korto ko ari ha député ɗi mbadini en andanoma ɗe caɗele mbaɗ ɗum tan ko fonno ko réglede guel adan fonnoɓe rokka doole guel adan ɓe dokkaka ha ina ɓoccito ha eɓe gara ceptam ɓurde dibiteyel gotel walla ɗiɗon ɗum a wawa gayno cowa mum ɗum noon a wayi noon ɗo Seydou Ba eyyi on calminama on juurama on beltanama heɗotoɓe ɓe fof on calminama on juurama gandon hannde kadi ceerno moon o arde ko yeeso wongo babba ko funtimi a nannimi yeeso wongo ngo ganduɗa mi heewani mi andirano ko gon yeeso mi heewani ko simtude kono ko ni wayi on calminama on juurama on beltanama kawral e beleade Allah tongode men temedere e capantati e jeetati son ji o mi wi o gila teccan ha e rewo yotti ha ɗo ko kanko jungo makko no tawa hen eɗen jettambo eɗen jarnamo no fewi enen caggal nde Diallo Salif Oumar gorko mo kaye ha yotti toon to Daoud Kesir assemblée ummati toon yotti baba Abou Habsatou enen so tawi en dañi ko dañen ko caggal Allah e makko sabu kanko wi baba Abou o ko ɓimen woni ɗo jaggu e makko mi halfanima ɗum noon kanko so tawi en invitima ɗo pour yimɓeɓe paama so tawi en goni ko gonɗen ko eɗen jettambo no fewi e darde makko nde o dari hen kadi ni ɗum waɗi ko kanko so tawi kala ko wawno wadde ko kanko mbaynotoɗen ko kanko disnotoɗen ko kanko noddoten ɗum noon so en gaddimo e ngoɗo yeeso kadi ka laawol gaddenbo hen on en jettat kadi ni miñiraɓe makko badano Thierno Madani Thierno Mountuga e Hammadou e Oumar Alhaji en jettiɓe no fewi kamɓene darde mabɓe Issa mawniraɗo moƴƴo Issa so tawi en nani koddo hawa Samba Dobale no haalambo no fewi e jimɗi makko en jettiɓe no fewi kamɓe ko wallodiroɓe makko kadi ko neɗɗo laaɓɗo reedu o jeeya jawdi makko kala mbo felliti embo wondo en jigguila e waɓene kan Diallo en eɗen mbawi innude ko waɗani ɗumen baɗe ɗe ganduɗa enen eɗen ji eɗen teski eɗen gandi ɗum ɗon toon to Mafre to kadi eɗen pewani toon ñalama mo ganduɗa école jogorɗo toon classe batte toon taw ko Mamoudou Aliou Isma e ballal Oumar Alhaji ko 11 mars wonata sallahu lamɗo jaaɓi ko toon to Mafre konngol man mbaynigo noon ummori en ko toon to Gurel Dara taw addani en ɗum ko Amadou Sy o wi jiɗɗo wadde galle Amadou Sy o wi jiɗɗo wadde galle yo reeno nayiji nayyi yo reeno debbo ceeraɗo laabi nayyi yo reeno debbo kesneɗo laabi nayyi yo reeno debbo joguiɗo duuɓi capannayyi yo reeno debbo joguiɗo ɓiɓɓe nayo Amadou Sy wi ko debbo jiɗɗo wadde galle yo reeno nayiji nayyi yo reeno debbo ceeraɗo laabi nayyi yo reeno debbo kesniɗo laabi nayyi yo reeno debbo joguiɗo duuɓi capannayyi yo reeno debbo joguiɗo yo fonno hanno koye tati joguiɗo ɓiɓɓe nayo ɗum noon Amadou Sy gorko mo Gurel Dara kanko addani en konngol mbayni kono kadi softorani on le 19 mars inchallah ko anniversaire men ko toon to Tariji tar gudde nammade walla mbiyen koye dekole kono koye nder wuuro Tariji Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon ko Baba Moussa Alhaji Ousmane walla mbiyen Cheikh wonno koɗo men hannde Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé men KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma